Le talisman brisé, épisode 25. Miɗo weltorii gartugol e sardiŋŋe am o to nootorde wiɗtooji agronomi, to professeur Omar woni e sifanaade Nathalie wiɗtooji mum ɗii. Le talisman brisé. Mais alors, professeur, comment vous comptez reverdir le Sahel ? Vous voyez, ici c'est le Gramen, avec une formule ADN modifiée. Il s'appelle Transvalensis. Il est originaire d'Afrique du Sud. C'est incroyable. C'est possible, ça ? Bien sûr. Avec la génétique, on peut tout faire. Mi etike siftoraade ɗii waxtuuji 24 jawtuɗi. On s'arrête à 500 mètres du camp. Kwame continue à pied. Ɗum fof, police o no caggal am. Ɓe piilii daakorde nde. Kwame, mais qu'est-ce que tu fais ici ? No laaɓi professeur o daɗi. Hay so o juwaama seeɗa nde ngarmi firtude mo nde. Avant 10h30, Fendjougou ne fait pas attention. Il boit. Après 10h30, il fait attention. O sikki alaa ko faditanoo so tawii miɗen yiɗi juhude siwliiɓe ɓe. Pas un geste. Vous êtes cernés. Main derrière la tête. Merci, Kwame. Ouf. Je crois que c'est terminé. Professeur Omar heɓitike. Et vous, Kwame, félicitations. Quel beau travail. Félicitations. Jaaraama. Quel beau travail. Ko ɗee golle moƴƴi. Yimɓe ɓe fof no jaara kam. Tawi kadi nguu cottiigu no tawa ɗee 100 000 euro ndewii e juuɗe yimɓe ɗuuɗuɓe. Grâce à vous, Omar est libre et nous n'avons pas payé la rançon. Jiyata en weltike sanne, sabu ɓe keddorike kaalis maɓɓe. Ko sikkanooka. Patron, vous avez la mallette ? Lâchez-moi ! Tu te tais ou je tire. Comment est-ce que vous pouvez voler l'argent de la rançon ? Nden noon, huutoraade e ɗee 100 000 euro haa wiltina jeereende nde, ko laawol. Nous avons donc décidé de donner cet argent au centre de recherche agronomique de Gorom Gorom pour retrouver le paradis perdu. Refti kadi oo kaawis, nde min kawritini kelte ɗiɗi talkuru helndu ndu. Merci, Kwame. Bientôt le Sahara va reverdir. Dans un an, avec l'aide du professeur Kouada et de Kwame, nous allons commencer à semer ici, puis dans tout le Sahel. Et nous allons vous aider, professeur. Vous pouvez vous occuper de la sécurité du centre. La sécurité du centre ? Oui, policière en charge du centre de recherche. Pourquoi pas ? Je découvre l'Afrique, le pays de mes parents et le conte de mon enfance. Écoute le vent. Écoute le vent, c'est le Sahara qui pleure. Il attend l'homme juste et bon qui le fera reverdir. Il faut croire au conte. Waɗii jooni hitaande ko nawaare amen nde gasi. Hannde minen fof meɗen kawri ɗo e Gorom Gorom. Miɗen ngondi e wiɗtooɓe hertoriiɓe e baylagol weeyo e ɓamtaare duumotoonde, hiɓe tawti généticien en e asiñorɓe agronomi e ambassadeur ɓe e jaayndeyankooɓe, ɓe fof ngam hollugol puɗol kesol ngol baawngol fuɗude e nder jeereende nde. Nous aimons tous les contes. Je crois qu'ils sont parfois plus près de la vérité que nos recherches. Écoutez cette histoire. Le jour où le Sahara reverdira. Et vous allez comprendre pourquoi vous êtes ici. Écoute le vent. C'est le Sahara qui pleure. Il veut reverdir. Le Sahara n'a pas toujours été un désert. C'était un beau pays vert. Le malheur s'installa avec l'arrivée d'hommes cupides. Ces hommes ne recherchaient pas le bonheur, mais la richesse. Il décida de devenir un désert. C'est vrai pour le Sahara, mais c'est vrai aussi pour les autres régions. Quand l'amour de l'argent est plus fort que le respect et l'amour de la nature, c'est la mort de la nature. Un jour, il demanda à un sage comment retrouver l'harmonie des temps anciens. Le sage dit : Un homme viendra. Il veut rendre la vie aux herbes et aux arbres qui poussaient ici même dans les époques lointaines. Écoute le vent. C'est le Sahara qui pleure. Il attend l'homme juste et bon qui le fera reverdir. Je possède bien les graines qui feront reverdir le Sahara. Grâce à l'aide financière du JETTA, le professeur Kouada et moi-même avons créé cette plante. Regardez. Aujourd'hui, elle ne pousse qu'ici. Demain, elle va rendre sa couleur verte au désert. Plus on respecte la nature, plus on l'aime, plus vite le désert reverdira. Aa, Goggo Naana, mo sikkunoo rowanin, en kawrat ɗoo hannde, tawiɗen e ndee yiitannde mawnde nde Professeur Omar e Professeur Kouada ngaddi. Ɗee golle fof ko yiɗde tan wiltungol jeereende ndee. Taalol ngol wontii goonga. Wooy nawaare. Jooni a anndii taalol ngol fof haa timmi. Kono wota haalan ɗum hay gooto, Naana. Ko huunde rentiniinde tawo. Le Talisman brisé, une production de Radio France Internationale et des éditions Edicef. Avec le soutien de l'Organisation internationale de la francophonie et du ministère des Affaires étrangères et européennes. Le Talisman brisé. Winndannde Pierre Lamoussa, wattude e fulfulde ko Ali Mohammadou, misuɗo o ko Abdoulaye Seydi, ko Bako yuɓɓi gallol ngol. Laatinɓe ɓe ko Raphaël Kusso, Joël Herman e Nawzi Nazem. Le Talisman brisé.